أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. تقال يتدعى لجلد النبي صلى الله عليه وسلم يولي اللوان اتيار من سيدنا شيخ محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وانا ادنداغ المجيب كلم كلم باوي هيد لسلار الليد هبور بهين امايب سكي على هين كوت ويجتاك مليم تكال جوم بندرابي جول بمسيب تدو بهت ينكوب ايب ينكوب من كال هول كانكو كنكو وني سبابو غرانغال من دو هنده كنكو وني سبابو جوداد ان دو هنده holko woni sababu jonde men do hande e oodo television mo gonden sababu jonde men do hande e oodo television mo gonden hono conference mo yimbe gaadirno wadde kala hitande conference hol sababu conference hol ginniraado conference hol jom conference hono khalifa men jinnaado men cierno bokara alpha ba to hore fonde mo yimbe fo gandi mo julbe fo korsini مدنداغال كبيو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله عندي اون كونفرنس نجودي نندو هاند جوندي مودوم كو هولتون كو هولندن كو ناي داتون جوي ان شاء الله ان ودا ليغال نيويا بارسيل ان تي 3 سباب كونفرنس فالبومي دي غولدي هول كوندا سباب حدوم فدي اري ها دو ko hono hajja sohna Mariam si jaado tondu ciudi men te hor fonde joli do do e lamorgo Senegal legal ni wiya parcel sudum ala so sikki ala inshallah ma warani men e program o nyalawmo o so yonti e holno yarat e hol waktu mu fuddoto hol jewtowo dum hol wadabe hen parne hol daminaabe nyen hen sudum yonti ma warani hen ko juutani joli so Allah jabi inshallah hajja Mariam bismillah marhaba السلام عليكم ورحمه الله بندرابه جوبي جرمنانو مون شوفي اندي موم اي يتودي موم تاغاند تشالمنن جورنن كيم را سبحان وتعالى جوبن رسول صلى الله عليه وسلم جوردن ناناي بابا اي بابا غالو ان تشالمي كادي تشناربي لين جورو تشالنو من تشن بوهر الفا مرسيد يروس ايامي رودا تشالنو من تشن ابراهيم تشن احمد tentinde conference tutugol khalifa man tianu bahra alfa e djoum on nyalawma non khawral ko nyenen nayir lewru do e parcel do unité 3 tiagal cinema wo darani wadde dum non ko fedde yuma aisha fedde yuma aisha non ko fedde sans frontiere ala na fruto fof no fotiri nane der fedde he fof ko yidde kono ko yidde tan woni hakkunde joomraado subhanahu wa ta'ala e rasul sallallahu alaihi wasallam ko len yidde woni hakkunde amene cierno amene cierno bo haral fa amad sayyidina busul ha amen tintita nyalawma makko mo rutino e joomum wadde bandiraabe ono fof odon tijjay odon nyalawma ko nyalandono so Allah wali en pidi tuba en pidi mashallah subako a partir de 11h men jippin defte mbaden kamilaaji gila 11h ha midi fof koy jure station kamilaaji wona jippinde kale duwa naade maybe men e maybe julbe fof sen gummi mo don en gotti ma kikido e dem bada conference conference on non hikka jagguden num koy gudam koy dikko rasul sallallahu alaihi wasallam mo nandi e cerno bahr al fa dadde e dem baye jewde en fof ganden gurdam cerno bahr al fa fof wadi dum koy no rasul sallallahu alaihi wasallam wurdno e bandiraabe wadde dum ne koy nyalamo mawnintedo sen gummi men kadi enen teddunda bandiraabe men warbe fodbe duwaneje en ko wayno kalaajo en ko wayno kadi maase nja en ɓenne kadi ko mamruji gono e nder fedde he hande Allah nawi ɗumen on nyalawma kadi ne wadde hen wadde nyalawmo ko nyalawmo parnorteɗo waɗata ɗum noon ko Chérif Hadi Chérif Hadi Haydara on mawninta nyalawmo on jaggata nyalawmo kadi ko on jaggante en hol rasul sallallahu alaihi wasallam wadde moni fof bandiraɓe ne nodda e oɗon nyalawma ko nyalawma nyalliteɗo nyalawma diine nyalawma l'islam nyalawma jewteteɗo jomiraɗo subhanahu wa taala yewtere rasul sallallahu alaihi wasallam yewtere kadi fedde yumma aicha wadde ko no wowi wiyede ni tan ko nyalawma poɗɗo jagged
pedanado pewjanado ma sha Allah no cernam cernu bo xar tokata cernam xalde dum ni kay dara la ko way bayde dum sona dum dum kadi cernu bokal e min nyaaguno ma balde juude batal mo de wonno ko a jeewi ko jiijam alfa ko galle alfa galle alfa wadna kadi ko jiijam alfa watte wadde an sa darini ma nyalomo yo yubbu nyalomo yo few hene fof ni andi ko togara makko joodi rawana ko kanko duwino de defti dem bada ko kanko duwi kanko duwono maybe men e maybe julde fof wadde cerno bokal nanen min nyaagudo ma balde julde e battede mojjo min ganden on dal nyalomo ko ni finirte ko ni nyallirte ko duwa wuji tan soxla hen wonno cerno men cerno bokal fa ko dum tan yinno o yinno tan ko duwa kala do yaaw tan ko duwa o yahar kala do yi ak ko mojji o yahar jokkede endam e fewdu da few dum ci arno ya hanno ko dum jidden wurde enen kadi haade tawo den fof ay sohna hajja maryam ma sha Allah fa tabarakallahu ahsanul khaliqin min ketti ma halama wadi faidan fewi bandirab julube kalto bay wonde las lar leydi he biew hon bimi e wimi e bimaami ha hen goto faltaka so nyalom o yonti sarhul hen bambara hen sose hen serer hen jolfo hen ha hen goto faltaka qadir hen layen hen murid hen e ko wona dum fof so Allah jabi enen fof eden tijibe e odon nyaloma mo gader no wodde so yonti nyenen 9 juin so Allah lam do jami tontu legal men parcel bandirab julbe kal ene pada ene bisma surtout kadi autoriteji di won hen wona awawa hebbe dum en telefonaji won hen kadi jodaaki won hen kadi gala do leedi he kono enen fof en lomtondiri kal nando wullangugo kal ejjo erangugo sikki ala koko jagga ene sharda ene hawra so Allah jabi insha Allah taala yo Allah hebbin hono mabbe en kambe cerno boko alfa en yo Allah yurmum ya fum to wonto kadi yo Allah mojjama ton ma sha Allah fa tabarakallah kambe kam golle mabbe ha joni ko jokkude tan golle ko jokkude tan ma sha Allah eske no yobeli Allah wonde mabbe nyalawma he tan rasul sallallahu alaihi wasallam sharif sheikh umar haydar min yadi kadi e batle min yadi kadi adama baaka cerno bokal yasiki kala bi biyo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah odo nyalawmo ko hen be ngiya wade eden mawlin ra nyalawmo eden teddinira nyalawmo kala biyo ashhadu an la ilaha illallah eden teddinira ko nyalawmo ma sha Allah fa tabarakallah hajja maryam harama kadi wadi faayde ni feewi ha joni ko jokkude tan golle nyalawmo o kala ko ummi e alfa amara debbo hen e gorko mawdo hen e suka ko anje nyalawmo o wota fat ha noddada ko anje nyalawmo o kalto mbawala hedde sallar leydi en jetti kadi en duuni mo jom sababu de do jonde on alhaji seydou nourou sar jodi tontu leydi men amerique ene wona ndum da ni sar on andire e ma sha Allah tan seydou nourou kalto mbawada wonde min doori mama kadi min nyaagi mama min nyaagani mama Allah moƴƴere wudde balɗe cellal yo Allah hebbin hono ma en e nder leñol pulaar ko wona ɗum foof fa tabarakallahu ahsanul khaliqin innahu waliyyu zalika huwal qadir wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalam